assalamu aleykum wa rahmatullah dunde baba adama on calminama goto kala inde mum yettode muɗum son ji kam ɗo jiyon décor o gandon boromi Fouta e nder reedu Fouta mi salmini on fuutankoɓe foof kala goto kala inde mum yettode muɗum mi salmini renndo ngo kala biyowo mbimi e wimi e wimami NF sa namdima kam jillu Fouta mi softoto e jaɓade e holko saabi jillu ngo ko adi fof mi jarnoto d'abord yeeɓiyankoɓe Full TV ko adi fof mi jarnoto aussi kadi nanguɓe e Full TV ha yettiɗo plus particulièrement sponsor amen e koɗo bewɗo no wiye Camara ne yeeyo otoji depuis Canada Full TV wonani haydara ala hay 300 abonnés o gumi ɗum o gumi komin mbaɗata ko o ari o waɗi sponsorisé série o on vous remercie infiniment dañi départ kono à la fin goɗɗo momin remercier woni onon fof joguiɓe page uji fulɓe ɓe ko wayno fulɓe fof mi yettima no fewi miñam baydi esam kadi baydi mi salminima mi juurimama mi salmini kadi Abdoulaye Diane en somi limi mi juumat ɗum ɗon fof noon so yettiɗo ko sababude moɗon e sababude onon yeeɓiyankoɓe e sababude waɗoɓe partagé beele yimɓeɓe mbawa andude holko Full TV yahata Full TV noon naati Fouta holko nanni ɗum Fouta ko jillu min mbi ko jillu min mbaɗata jillu noon so wiyama comme no wimi tan la fois passé somin dañi temps hayso taw ko 1 mois hayso taw ko 2 mois min natat Fouta min jiiya bandiraɓe jiiya min holko ɓuuri kam welde hen ko mboɗo sikki somiɗa haala ɗum gasata de 1 mboɗo heewi ko weeli kam hen de 1 échange o entre public o et aussi entre artiste aji ɗi échange o entre yimɓeɓe tawataɓe et échange o entre artiste aji ɗi woni somi wi yimɓeɓe tawataɓe a arate wuuro tawa yimɓe wuuro ngo ɓe jabbuma comme un roi taw a yettaki ɗon taw martaba ma yettaki ɗon taw kadi gandal ma yettaki ɗon ɓe guitta teddungal ɓe mbaɗema cikka nan ko an teddi taw teddindemo an teddi kañum teddi ɗum ko 1 deuxièmement aussi kadi échange entre public o a arat aɗa joua public mo ganduɗa public baɗɗo sincère public mo ganduɗa o watta triché somi wi public mo watta triché so théâtre o welani ou bien koɓe gari jewde ko so taw ɓe jiyani ɗum ɓe darato ɓe mbima welani min bonni kalis amen ou bien on funti min théâtre mon welani so weeli kadi ɓe kalat ɗum soɓe dutto soɓe jaaha an yiyatɓe a yiyat ɗum e mabɓe a yiyatɓe kadi aɓe kabba saretuji mabɓe ɓe gara soɓe koota taw aɓe belti a nanat gulali mabɓe hay nder ladde nde donc ɗum noon ɓuuri kam wadde touché par ce que arat e nokku aɗa joua jomumen kabba saretaji mumen ummo hakke 9 ou 10 kilométres arde yeyde spectacle o min ɗum noon ɗum ɓuuri kam wadde marqué e nder tourné o kolko tagui waɗi kam marqué par ce que ɓeɗon min miijotomi somi naata e nder chaîne ɓeɗon habɓuɓe saretaji mumen ummiɓe wuuro ha wuuro pour arde yebde komin mbaɗata ko ɓen ɓuuratami wadde marqué wona momin tawe wuuro ngo par ce que somin tawima e wuuro ngo sa spectacle o gasi an a natat galle ma mais ummiɗo e wuuro toɓo no wawi tawdema e lawol ngol goddum no wawi tawdema e lawol ɓe jettallaɗe ɓe tacca ɓe gara ɓen noon saɗa miijoɓe tan kala ko jouɗa e dow scène a yawat ɗum kala ko beltidɗa publiquement e yawat ɗum troisièmement woni échange comme no tawirmi Issa hande amini jaam weeli noon min garino ɗon rawane min garti ɗo holko saabi min garti ɗo primo min tawi ɗo ko yimɓe tedduɓe deuxièmement min tawi ɗo yiɗɓe culture min tawi ɗo des hommes de culture somi wi noon hakkillaji ɗi e do e jaam weeli ma hakkillaji mumen foof ya e Yaya Touré
Yahya Touré min ngari do rawane o boyi yilade contact am pour min mbada échange mais nde Allah hoddiri nde no min mbadi échange aussi kadi mi nimsitani holdum e bange teddungal e bange yaajede e bange conseillaaji e bange rendude amen ko min mbadata ko donc Yahya Seydi Touré amin jarnoma no feewi et puis kadi a beydani amen courage et puis min ngari hikka min ngari min tawanimo ɗo min tawi ɗo ko Issa Touré en c'est les frères de Yahya Touré franchement hande min fonno hodde mais tellement que a santirat koye nder galle ma gonɗa ha a yiɗata ni yaltude galle o a jiɗata tan ko ƴoɗade nder galle o donc ɗum franchement ina waɗi mi marqué e nder jillu Fouta o ko ɓuri kam musde woni holɗum soit somiɗa daña ko muusimi mi yiyata ɗum par ce que neɗɗo kala no tolliri niveau mo tolliri tan ɗum ɗon o hollirata et puis ko muusimi tan ko woni mi ara mi joua taw public o weltake ete ɗum mi sikki tan meeɗa heɓde mi kala toujours mi Allah na waɗi sutura ma public o welto donc yettere Allah donc mi dañani ko muusi kam hen groupe o aussi kadi mboɗo jarnoɓe par ce que tourné ko muñal parce que ma jalta galle ma goppa reposer ma comme no waji be sénégalais mbiyata ni goppa bien uji ma goppa salle de bain ma goppa rewɓe ma ou bien goppa ko ɓuri wadde cher e ma goppa ɗum galle ma ngaraɗo e ladde nde donc ko muñal parce que sahaji ma jaa e nokku taw a fewnitima jaha e nokku taw a fewnitaki mais ɗum ɗon kadi a muñat ɗum donc artiste aji ɗi kadi mboɗo jarnoɓe no fewi Tuggande Yacine haye Fama donc villageois Mbaye Alseyni donc tout le monde ko équipe mo ganduɗa aussi kadi mi regrettani équipe mo gardumi o parce que ko yimɓe aussi kadi ɓe ganduɗa sa haalniɓe ɓe nana sa wiɓe ƴoreɗe ɗo oto jalteɗo ɓe bougata donc ɗum ɗon ne aussi kadi c'est pas facile parce que la plupart troubaji soɓe jalti sa yi joni yimɓe kulini tottude artiste aji jippude c'est parce que désordre gonoto e nder groupe aji ɗi sahaji na adda won hen galleji ɓe cuusata artiste o no fewi mais artiste je pense que c'est un métier noble ko yimɓe waɗɓe fayida woni hen donc an tottata hoorema respect public o tottuma respect ou bien ɓe tawata ɓe tottinma respect o quoi hecci hanki mi yi commentaire goto e Full TV waji goto wi pourquoi on garata bundu koye Fouta jeeya koye fulɓe goni toon et ko hunde momin mbaɗata reconnaître wona bundu tan Goudiri bundu Mali fulɓe Masina fulɓe wonɓe Niger fulɓe wonɓe Côte d'Ivoire fulɓe wonɓe au niveau de Gabon fof sinno ko saga amen kala to bi pullo woni fulɓe wonɓe Guinée fulɓe wonɓe Mauritanie min jettoto ɗumen mais a wawa yaade e nokku tawa noddaka toon donc ɗum tan saabi peut être en mbawa yettade toon so ɓundunkoɓe noddi tan hayso taw min dañatama min jewanaɓe temps min gara voilà yiideɓe ɓe jiiya min après 12 ans d'expérience de tournée Fouta holko wonata challenge o ɗum caméraman o namdi holko wonata challenge o déjà challenge o ko yettere Allah parce que woodi artiste aji ɗi ganduɗa mi addinoɓe mi addiɓe 2018 ɓe mi addiɓe 2019 ɓe gari 2020 hande aɓene jaaha tourné kono soɓe jeehi tourné ko jouatmi ko ɗum ɓe gona e jemmata ko ɗum ɓe jouata no nattiratmi sen ni ɗum ɓe mbaɗata ete ɓe mbaɗatano ɗum donc ɗum déjà koye challenge o jeeya donc mboɗo yiiɗi wadde ko heewi noon kono mi yiiɗa haalde par ce que waji ɓe mbi ko wax feeñ kala kalɗo voilà donc noon y a des surprises hikka mi arde Full TV rawane mi ari mi arduno koye ABS production hikka mi arde Full TV ina wawi wonde rawane somiɗa arda mi ardata e télévision Full TV no woruno avec l'équipe technique avec les voitures et tout ça là parce que Allah jogui ɗum wona neɗɗo jogui ɗum neɗɗo rokkata neɗɗo ko Allah rokkata neɗɗo donc ala ko ganduɗa fotani wonde amen parce que ko Allah rokkata donc Allah no wawi rokkude amen mo wuuri samin garata taw ko otoji amen taw ko logistique amen taw ko fofof arata taw kadi en mbaɗat ɗum en direct donc ɗum woni anniya o taw rendo ngo fof no yiya komin ari wadde ɗo henna ko donc challenge o kam mi wawa wiidema ko ɗum ɗo amine tourna série goto no wiya dewgal koye nder reedu Fouta min tournata ɗum donc nana e lawol ngol ara e goddum holko wawa yaltude tan ko woni spectacle uji ɗi e spectacle uji ma on dañ hen des petits extraits
ɗi ganduɗa Aïcha bisimilla ɗum fof koye voilà koye nder interview o salamu aleykum wa rahmatullah mbaɗon kaw alhamdulillah donc ko ɗum ɗon quoi et puis ko beelama déjà verdiro sa daari e jiwone nde caggal donc ça c'est ko décor mo ganduɗa ala to tawata ɗum to wona nder reedu Fouta Mourteddi donc franchement ça fait plaisir arde ɗo henne et puis ko échange mawɗo woni holɗum peut-être les artistes c'est l'occasion aussi kadi artiste aji daña hunde parce que an yoro peut-être aɗa wawi dañde banggue goɗɗo ou bien peut-être aɗa wawi wadde spectacle e banggue jolfuɓe ɓe jobma mais par exemple les artistes wona tout le temps ɓe dañat occasion pour wawde yaltude woɗo koɓe dañi donc ko occasion aussi kadi artiste aji wordi seeɗa koɓe dañi koɓe mbawi nawtude galleji mumen donc ça me fait plaisir moi particulièrement ko ressource dañanmi hen ressource o woni holɗum mami ande hande holko Moussata Issa Touré pour janggo e jaam somi waɗa théâtre mi wawa tarade ko way noon mami andu holko welata Issa pour janggo e jaam somi waɗa théâtre mi wawa nannude ɗum ele belnde makko wela comme no hande tan nomin jettiri ɗo e galle o par exemple famille Touro nous a accueilli mbaɗa comme no koye nder galle ma gonɗa par exemple nomin jettimɓe jabbi amen e wona ɗo tan ko gureji ɗi foof noon tomin dewi foof wona jaam weeli tan min dewi temme subalɓe dumgal law kaskas min dewi mbumba min gummima mbumba kadi min gari padalal min gari dancali trawo denduɓe et aussi kadi ogo jeeri wuro Amadou Takkoye Dialya l'aventure continue amin foti yaade Bokki Diawe en donc ça continue voilà NF qui est kañum woni derrière la caméra mi yetti aussi kadi le manager woni Baba Galle Gaye gorko mo Madina Diadjbe mi yetti aussi Oumar Mbo kañum jogoto première partie o parce que théâtre et musique no waɗi première partie o ko Oumar Mbo e groupe mum gérata ɗum donc Baba Galle heddani amen e banggue manager o mo tampinmi noon kala ko muusi tan wiya Baba Galle ɗum ɗo donc o ummoto o darato o lelata ko so wona artiste aji lelima o danota ko so wona artiste aji danima o dañata jaam so wona artiste aji dañi jaam donc hono ma weeɓani Seydi Gaye donc machallah yo Allah junnu hakkude amen ha boya bandiraɓe fulɓe eye ko ɗum wonno e petit extrait e banggue jillu Fouta avec Yoro Sow et Full TV machallah ha ñande wonde à chaque fois mamin dokko mon étape uji holto min tolni holko saabi ɗum comme ça paamon holko min gone dow mum merci beaucoup kala mo nanani inde mum kadi yo fam jarnade nde koye bernde nde woni Moussa Diallo en en fait aɓe keewi machallah yettere Allah Ceerno Aliou to Mauritanie mi salminima no feewi mi nani nulal ma mi nani aussi kadi yidde ma e Full TV donc Ceerno Aliou mi salminima Aliou Sow donc Aliou Doumboury Sow mi salminima no feewi merci beaucoup allez ciao oto yaltin kay ɗum ɗoji lération aɗa andi ene an noon ka bandi quoi ka bandi ko dew film gonɗen filmude oto filmu lesso a nanata voilà or nawam groupe Full TV voilà c'est ça avec cette belle décor aɗa andi do sa daari ɗo a andat Wourossogui nan toɓa Wourossogui to ene Wourossogui wone tobde ni quoi voilà et groupe Full TV mo Zodieng mi salminima mi juurimama franchement kadi mon frère o yiide tan ko pular bam to daraniɗo gonga caliɗo fenade franchement sa wi ka daraniɗo gonga amin gandi ɗum et puis a holliri ɗum fulɓe ɓe machallah groupe Full TV aussi mi yettiɓe no fewi groupe yiɗɓe Yoro to Amérique groupe yiɗɓe Yoro Dondu groupe yiɗɓe Yoro Wourossogui mo Mayram onon foof mi jarnima on no fewi machallah ha ñande wona inchallahu rawa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh